أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Joomiraawo seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, haanaaɗo yetteede. En jarna mo, weltanoo mo e dow kala neema e moƴƴere e yurmeende e teddungal. En seedoo kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga, dewal tawata nafitoray on daraniiɗo ɗum totti haqqe muuɗum, dewal tawata lorroray on mo yeebii ɗum, mo jonnitaali ɗum haqqe muuɗum. Eɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jeyaaɗo Allah, nulaaɗo makko, suɓaaɗo ɓurnaa, yiɗaaɗo hoolaa, teddinaa, nuliraa goonga, nuliraa sabu yurmeende wonande tagoore nden fuu. En seedanoo mo yottingol nulal ngal, totta hoolaare nden, laaɓana mofte ɗen, tinno e diina Allah kan. En toro Allah juulu e makko, juulu e ɓeynguure makko nden fow e sahaabaaɓe ɓen fow, juulu e kala witirɗo ɓaawo makko, ñentini sunna on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmiddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, eɗen jokkito darsu meɗen on ka tawhid e nder deftere meɗen Al Usulu Thalatha, nde hino wallifi ɗum Cheikh Muhammad ibnu Abdul Wahhab. Eɗen wallinora faamugol ƴiye meere on, sharhu on wallifi ɗum Cheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymin. En toro Allah yurmin ɓe ɗiɗo non, o yurmina en, o yurmina mawɓe meɗen ɓen, o yurmina karamokooɓe julɓe ɓen fow. Allahumma amin. Eɗen wondi e wallifiiɗo on ka soɓɓundu ndu hino yewta fii fergu Nulaaɗo ngun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fergol ɓe, ɓe iwa Makka, ɓe seenoo Madiina. Sabu tawde Makka hari diina kan faaɗiraama ton, nde tawnoo wonnooɓe ɗon ɓen nden ñannde, hari Allah subhanahu wa ta'ala on no jarribori ɓe anngal jaɓugol wonugol sakkiiɓe Lislaam on. E Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gerdi e maɓɓe duuɓi 13, kono tawi jaɓugol ngol ko ɗum ɓuri e fanɗude e maɓɓe, tawi ko maa ɗum ɗo ɗaɓɓanee ka jaɓooɓe ɗum heɓotoo. Sabu ɗum ɗon, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feri ɓe seeni Madiina, wonaa sabu ɓurnu en yiɗugol Madiina ɓuri Makka, wonaa sabu eggugol tun ka muuɗum, bal e nder laawol ngol, ɓay ɓe yalti saare Makka nden, ɓe yeƴƴitino ɓe ndaari nde, ɓe wowlani saare nden, wowlanoowo neɗɗanke. Ɓe wi'i, "Wallaahi, ko an ɓuraa yiɗeede e leydi ndin fow ka Allah, si wonaano sabu yimɓe maaɗa ɓe yaltinino lan e maaɗa, mi yaltataano." Inan Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yalti, dogidi e diina muuɗum kan, dogidi e annabaaku muuɗum ngun, e nulal muuɗum ngal, ɗaɓɓoyi ka tuugoo fii yo waawu yottinde nulal Allah ngal e hoore no ɓuri e labireede, no ɓuri e timmirde. Cheikh Uthaymin non, himo sarhana en ɗum, himo yaltinana en e nder ɗum ɗon non ñaawooje ɗe fewndoduɗen e muuɗum hannde ɗo. Ko ɗum woni fergu ngu fewndoduɗen e muuɗum, enen kadi o zaman meɗen ɗo, Allah jarribori jamaa on wonugol ferooɓe. Tentini enen leñol meɗen ngol. E jamaa on no sattay ko fanɗi o tun, maa ronkay hewtugol ka ɓe faalaa ɗum tun, ɓe mooɓi, ɓe yalti, ɓe tanƴinoo, ko ɓay ko ɗo, si tawii no mi yahiino nokkel kaari, ton mi hewtayno ka mi faalaa ɗon, alhaali an on yahayno ɓuri nii. Woɓɓe yaha e ɓural Allah, yurmeende makko, wonira non alhaali maɓɓe telen ka ɓe ɗaɓɓiri ɗon, yani o jawdi ndin, e sotta ɓuri ka ɓe wonnoo ɗon seeɗaaɓe. E ɓurɓe ɓen yaha tawa ko yeru ko Allah winndannoo ɗum, ko wonnoo heɓude ga ton kadi ko yeru ɗum, ko arsike on woni wonaa yaajuɗo. Ka wonɗaa o, ka wonɗaa, yeru arsike ma ɗon waawataa heɓude. E hoore non ɗum ɗo fof, heɓuɓe ɓen ko ɗaɓɓi kon, ma ronkuɓe heɓugol ɓe fof, hiɓe hawti tanaaji gooti ɗin e problèmeji gooti ɗin. Ko ɗum woni hulaneede e diina muɗum kan, ma balwi en yeebagol diina muɗum kan, yeebore ɓeynguure muɗum nden, ɓiɓɓe muɗum ɓen e sonnaaɓe muɗum ɓen. Wallahul musta'an. Ceerno Jon o jantanino en fii e ñaawoore mutlaqu safar, yahugol tun ka leyɗe maɓɓe, kañum leyɗe heeferaaɓe ɓen. O waɗani en ɗum sartiiji tati. O wi arano on ko yo taw neɗɗanke on hino jogii e ganndal ko o duñira, ko o daɗira e jilɓayeeji ɗi o yiyata ɗin ma bugite ɗin e makko. Sarti ɗimmo on, o wi ko yo taw neɗɗanke on no jogii diina, yani tabutugol e gollitirgol Islaam on, ko waawata ɗum wallitaade haa daɗa tuyooji muɗum ɗin e cuɗanɗe ko seytaane cuɗanta ɗum kon e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu ko wiyetee tuyo kon, ɗum no weeɓiti e ɗen leyɗe, ɗum hay si a ɗaɓɓaali ara yana e hoore maaɗa. Hay si a ɗaɓɓaali ara yana e hoore maaɗa. Sarti tataɓo on, ko nde tawata neɗɗanke on ko hatonjinɗo, ko lorrorɗo yaadu ndun. E nder ɗum ɗo non, nde tawnoo yaaduuji ɗin hino serti noone, himo jantanaade en non yoga e yaaduuji. Yoga e yaaduuji. Kala yaadu e nder ɗin ɗon, o feññina ñaawoore muɗum kañum tun. Ɗi sartiiji ɗo tati, ɗii ɗo kala façon yaadu yaheteendu ton hino hawti e ɗii ɗo. Jooni non, nde wonde no wona hara façon yaadu goo no ɓuri hatonjinde e sarti arano, masalan, ɓuri ɗiya, ma e sarti ɗimmo, ma ɗum e sarti tataɓo on. Jooni non, mo jantanaade en noone e yaaduuji. O jantanii en yahugol ngol hara ko fii e yahugol tun yi'a turisiyaagal. Ɗon on ko raɓɓiɗi kon, o wi ɗum ɗon, naa ko neɗɗo hatonjini non, naa ko neɗɗo ɓittorta non, naa ko neɗɗo lorrorta non. C'est-à-dire, naa ko tawata si a heɓaali, a ɓittoto, si a heɓaali, a lorroto. O wi ka tawi ɗum, ɗum ɗon, no déjà sarti tataɓo on tawa alaa e muɗum, ko ɗum woni a hatonjina, a lorrora. O wi haray ɗum ɗon accugol ngol ɗon, ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓiraɗaa. Bal si a yiɗi changugol nokku ka wonɗaa ɗon seeɗa, yani yiltindirgol alhaaliiji ɗin e ngurndan maaɗa ɗan, yahu e leyɗe julɓe ɓen, wano Misira non, o inni nokkeeli goo e leyɗe meɗen ɗen kadi haray hino woni no mari nokkeeli ka sifa ɗin piiji ɗaɓɓoyteeɗi ka maɓɓe to, ka ɗin piiji kañum kadi heɓoto e leyɗe julɓe ɓen. O iwi e ɗum nden toɓɓere ɗon, o waɗi e toɓɓere e yahugol ngol fii ñiiɓugol, yahugol fii hoɗoygol. Yaha hoɗa, waɗa procédure heɓugol titre de séjour, haa waɗa procédure fii heɓugol nationalité, haa wola fii soodugol suudu, haa ko nandata hen. Fii dow hoɗoygol hara woni citoyen jo on nokku ɗon. O wiya ɗum ɗon lorra muɗum on hino tiiɗi, hino mawni e hoore neɗɗanke on, e hoore diina makko kan, e jikku makko on, e noone ngurndan makko ɗan, e needi makko ndin. Ɗum ɗon non hino renta, yani hino yi'a e yimɓe ɗuuɗuɓe, e iwɓe ka leyɗe muɗum, yahi ka leyɗe maɓɓe ton fii hoɗoygol, ko hasi kon ɓe artay hara faasiqiyaagal ngal, ko ɗum ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe e di kulol Allah ngol. Ɗum ɗon non ko tawo ɓen murtaali few yalti e diina, ma woni aybinoowo diina, woni jalkitoowo maandeeji Islaam on. Wallahul musta'an. Jooni non himo, ko nden toɓɓere ɗen darinoɗen. Nde o holli ella muɗum on e aybe muɗum on, kono e hoore ɗum no woodi haa hen wi'ooɓe jooni non si huunde kaari woniri ni, si tawi non ka leydi ma no waɗiri ni, si tawi non ɓee to no waɗiri ni ton. O adda nden ɗo sartiiji du'aaɗi tabutude, du'aaɗi goongude e maaɗa, an on wonɗo addude ɗin illaaji ɗon fii ɗaɓɓugol newnaneede yahugol. O wi, "Fal iqamatu, ñiiɓugol ngol, fi biladil kufri," ko ɗon duwane fuɗɗitaade ka. "Fal iqamatu, ñiiɓugol ngol, yani hoɗoygol, na ñiiɓugol ñallal balɗe tati, lewru lebbi tati, ko yahugol hoɗa, ko ɗum wiyetee iqama. Ñiiɓugol deeƴa e nokku on, e toon no wonira jeyaaɗo e on nokku ɗon. O wi nden ñiiɓande ɗon, fi biladil kufri, ka leyɗe keferankaaku, la budda fiha, feere o alaa ko ma wona e ñiiɓal ngal, min shartayni, sartiiji ɗiɗi, asasiyayni, e njani, sartiiji ɗiɗi njani, ko ma ɗin ɗon ɗiɗi ɗi heɓoo, ɗi tabita, fii yo dagano ma an neɗɗo on yahugol ñiiɓa e leyɗe maɓɓe ɗen hoɗa ton. Ashartul awwalu, sarti arano on. O wi amnul muqimu, amnul muqimi, ko hoolagol ñiiɓoowo on. An wonɗo yawde ñiiɓa on, ko nde tawata hara hiɗa hooli. O tino mari garanti ala dinihi, e hewre diina muɗum kan. Tawata o hula tele makka diina makko few. Kala fayda ko jantanto en ɗo e sartiji, a tawa no yuɓɓondiri ɗi tati ɗi o wolanno en ka mutlaq yahugol ngol. O wi ko nde tawata neɗɗanke on no hooli wondema diina makko kan hisay. Bi haythu, haa nde tawata, yakunu indahu, himo jogi, min al ilmi, gandal, wal imani, e gomɗinal, wa quwwatil azimati, e tiiɗugol pellital, ma yatma'innuhu ala thabati, kon ko deeƴinta mo e hoore ñiiɓugol, ala dinihi, e hoore diina makko kan, wal hadari, e kon ko deeƴinta mo e hoore rentagol, min al inhirafi, e ooñagol, wa zaygi, e majjugol, sela e diina muɗum kan. Koy taw neɗɗo on ɗum ɗo no tabiti e makko. Himo mari gandal ko yoni. Himo mari gomɗinal ko tiiɗi. Himo mari pellital, décision, tabitugol e diina muɗum kan. Tawata hara hana hay ɓuccande heɓi mo tun, o acciti ko ɓuccira sabu muɗum kon. Tawata o tun mari ɗiɗo tati ko yoni, hara wallitoto mo, o ñiiɓa e tabutugol e diina kan, wallitoto mo, o rento o ñande kañum e majjereeji ko heɓoto hen kon. Wa an yakuna, e nde o laatoto kanko neɗɗo faalaaɗo ñiiɓoyde ton on, mudmiran, ko o maruɗo, ko o suuɗuɗo ka ɓernde makko, yani ko o wonduɗo e honɗum, li adawatil kafirina, ngayngu heeferaɓe ɓen, wa bughdihim, e añugol ɓe, mubta'idan, ko o woɗɗitiiɗo, an muwalatihim, e giɗondirgol e maɓɓe, wa mahabbatihim, e yiɗugol ɓe. Fa inna muwalatihim, fa inna muwalatihim, sabu giɗondirgol e maɓɓe, wa mahabbatahum, fa inna muwalatahum, sabu giɗondirgol e maɓɓe, wa mahabbatahum, e yiɗugol ɓe, mimma yunafil iman, ɗum ko luutondirɗum e gomɗinal billahi Allah, ɗum ko luutondirɗum e gomɗingol Allah subhanahu wa ta'ala. O wi sartara noon ko e ɗiɗo woni e neɗɗanke on. Hara gandal no woodi, gomɗinal no woodi, pellital no woodi, ko tiiɗi. Ɗiɗo sino tiiɗi e neɗɗo, bi idnillahi, ɗum ɗon no wonana mo sabu haa o tiiɗa, o ñiiɓa e diina kan. No wonana sabu haa o rento ko tiiɗi e kala o ñande e kala majjere, haray mo woɗɗiti e muɗum. Ɓaawo nde tawata ɗiɗo himo wondi e muɗum, ko e taw kadi himo wondi ka ɓernde makko e añugol kala keefeero. Hannde noon julɓe añuɓe heeferaɓe ɓen ɗuuɗa. Ɓen ɗuuɗa. Ɓen ɓe ɗuuɗa goy. Mo ɓe meɗen yo miijito kañum tun ka ɓernde muɗum, honno ɓernde makko nden wayi e heeferaɓe. Ɗi piiji ɗi ɓe feññinanta e moƴƴereeji e dokke, ɗum no ɗayni en, no hodi en. Yani ɗum no hawtondiri e fanɗugol gandal men. Ko ɓuri ɗuuɗde kon e umma on, gandal ngal ɗuuɗa, jama on ɗuuɗa tiiɗingol fi gandal. Hay janngoɓe ɓen ko heɗagol tun, neɗɗo sa woni wargol tun heɗo, fayda a heɗoto ɗon serta e muɗum, ɗon no fanɗi ko maandi totoɗa. Gandal ko janngugol rewto, ɗaɓɓita, lanndo, yurnito. Ko ɗum wawata ñiiɓude e ɓernde nden. Mo gandal ngal ñiiɓaali ka ɓernde muɗum, wawaali ngal faamude. Pihum jalbu ko wosi kay ko kaŋŋe yeeso makko. O mettay sendirande sila e kaŋŋe. Si jalbi tun hare kanko, a wimo kaŋŋe hare o holike. Sabu ko ɓe heferaaɓe ardata ɗo, wiya no okki en centre de santé, no okki en ɗo l'école, no okki en ɗo goudron gila nokkel kaari haa nokkel kaari. E sifa ɗin piiji ka feeñi kon ko moƴƴere. An e hoore angal anndugol en ko honɗum woni ɓaawo ɗum, ko honɗum woni coggu ɗum, honɗum jokkiti ɗum, honɗum ɗum ɗon battinta, honɗum wonata dinɗe ɗum. Sabu angal anndugol en ɗum, ɓerɗe buy e meɗen no fewti e portoɓe moƴƴa, heferaaɓe ɓen faandi ɗen. E a nanay woɓɓe e meɗen no wi'a, ɓe woloɓe ɓen konngol moƴƴol, ɓe wi'a ɓe ko Islam tun mankiri. Kanko no annda Islam na tun, Neɗɗo si mankiraama Islam, haray honɗum o heddori? Haray fus o alaa. O mankiraama diina. Allah wi, "Bal hum, in hum illa kal an'ami, bal hum adallu sabila." O wi ɓen no wayi, Allah wi ɓen ɓe wonaa julɓe, ɓen no wayi mummunteeji ɗin, ɓen no wayi baali e mbeewa e ko nantata e muɗum. O wi bal hiɓe ɓuri ɗum mummunteeji majjude laawol. Mo Islam on tun mankiri, awa ko kanko non, woni Allah sifori mo. Ɗo ko wolo ɓen konngol ngol wi'etengol ɗon, inchallah, na bonngol. Fii kala, yani, mafhum maggol ɗon e makko kanko moƴƴa. Zahir konngol ngol, hii, ko goonga. Islam on ɗon no mankiri ɓe. Kono non mo Islam mankiri on, wiyaaka wiyeede ko Islam on tun mankiri on, hara no ɗaatina, no yurmina, no holla wasi ko gokki tun nii o mankira, ko lutti kon fof himo timmini. Ko ɗo woni moƴƴo on e ɓen wolooɓe ɗin konnguɗi. Kanko non ka haqiqa makko taw naa ko moƴƴani mo wolugol ɗum. Ɗum no mari batte njano ka nder ɓernde makko. No o wolirta konngol ngol non hollete kisan himo yiɗi ɓe, himo yurmini ɓe, fii ɓe no wela mo, mo yiɗi wondugol e maɓɓe, e himo manta ɓe. Ɗum ɗo fof no soomi e ɓernde makko nden. Bal woodi e jamaaji meɗen ɗuuɗuɓe wiyooɓe si ɓe naatoyaali aljanna, haray kamɓe ɓe anndaa hombo naatoyta aljanna. Ɗum ko wi'ugol wondema ko kamɓe woni e goonga, enen hedditiiɓe en alaa e goonga. Ko ɗum woni mafhum konngol ngol. Ko ɗum woni mafhum konngol ngol. Konnguɗi bonɗi, hollooji ko honɗum woni ka nder ɓernde. An non annduɗo on haqiiqa no neɗɗo haani wa'ude non e maɓɓe, a tawa eɗa anndi ko woni ka ɓernde makko haqiiqa. Ngol konngol ɗon feññinante, na wi'ugol ɗa anndi ko wirni. Kono e dalaala ngol konngol ɗon feeñante ko woni ka ɓernde makko kon ɓuri hay kanko ko anndi. Sabu so a wi'i mo jooni mo yiɗi ɓe, o yedday, o wiyata, "A, min mi yiɗaa ɓe dey." Ka haqiiqa mo yiɗi ɓe. Ko ɗum addi si mo mantude fii maɓɓe, mo cooba ɓe. Himo holla wonde makko ɓe mokobaaɓe, ko ɓe kelɗuɓe, ko ɓe yurmeteeɓe. Banndi ɓuraaɓe, laysa ba'dal kufri damb. Neɗɗo yehi haa o woni keefeero, haray o alaa bakkaatu ɓurɗo on ɗon mawnude. Alaa ko waɗata. On keefeero alaa ko waɗata. Ta ndaaru ko o jalbinta ɗaa, ko o moƴƴorta telen ɗaa. Ndaari tanaaji e masibooji ɗi o waɗiri ɗin telen ngoo sengo ɗaa kadi. Nde ɓe okka en ɗo centre de santé on, masibooji jelu haray ɓe waɗi e men, ka jikkuuji men, ka neediiji men, ka diina men. Ko tuma ɓe ƴetti, ɓe ƴetti, ɓe ƴetti, ɓe ƴetti haa ɓe hollita en révolte murten o. Ɓe na ma hollen ɓe ko sabu yurmeende maɓɓe wonde yaade ka maɓɓe waɗi. Ɓe okka en l'école ɗum kun classe ji tati ma joyi. Ɓe okka en centre de santé on kun saalo e ɗiɗo e bureau. Tuma ɓe mooɓi jawle ɗen, ɓe nokki, ɓe nokki, ɓe nokki haa fiyta en révolte, si tuma révolte fuɗɗi memminagol e leɗɗen, ɓe na men okki on goudron gila nokkel kaari haa nokkel kaari. 80 kilos, 32 kilos, 50 kilos, si fo ano ni. Kon ko ɓe on artirande en fof ko gokku tun ni e jawle meɗen. E hoore ɗum kadi artirgol ɗum ko coggu diina meɗen kan, coggu jikkuuji meɗen ɗin, coggu neediiji meɗen ɗin, coggu peewal meɗen ngal, coggu Islam meɗen on. Idan ko yo taw an neɗɗo on, ka nder ɓernde ma taw hiɗa añi kala ko wiyetee keefeero. So faalaa o ñammina aduna on fof, o footo aduna on fof, o holtina aduna on fof, kanko tun, ko yo taw ka wonkii ma, ka ɓernde ma hiɗa añi mo. Ko yo taw ɗum ɗon hiɗa mari ɗum ɗon nder ton. Neɗɗo ko ni hani siforde kala julɗo, ko taw aɗa jogani mo giggol ka ɓernde ma, sabu Islam on. Hay si on haɓi, hay si on yeddondiri, hay si on piiwi, ko yo taw sabu diina kan, aɗa jogani mo giggol ko julɗo heɓanta julɗo kon ka ɓernde ma. Keefeero hay so waɗanii ma honɗum de, ko yo taw aɗa añi mo sabu keefeerankaaku makko ngon. Ɗum noon riwa, so on yewti ya moosa mo, ma ya jalan mo, ma ya okkor mo goɗɗum, ma ya wallito mo haaju makko. Ɗum ɗon luutondira, gollodal ko feere. Ko woni takon ka ɓernde ko feere. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴin dir'u maɓɓe no waɗoya ruhun, no waɗoya honno ruhun wiyetee, no waɗoya tiginde ka al Yahudaajo. Ɓen ɓe Allah wi'i kañum ɓuri añude julɓe ɓen, "La tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu al yahuda walladhina ashraku." Ɓen ɓe Allah sifori ko kañum ɓuri añude julɓe ɓen e yimɓe ɓen fof. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴin, dir'u maɓɓe on no tiginoya ka on al Yahudaajo. Coggu ñaamete, ɗum no holli ɓe, ɓaa ɗo haadi wonde maɓɓe gollidayno. Dir'u on ko mo ɓe ɓornotonoo ɓe seno ka hare, fiita kaafa, soppuɓe, fiita nagawal, tufuɓe. Idan gollodal, ɗum ko feere. Moƴƴagol jikku e maɓɓe, ɗum ko feere. Ɗum ɗo fof haɗaaka si tawi na ɓe feññin, ɓe ngayngu feññini hawre, wona ɓe piirideede. Hono Allah jantori noon ka Suratul Mumtahana. Kono noon ka nder ɓernde, haa ka moƴƴondirɗo ka kene ka ɓernde maa ko tawɗa añi mo sabu ko o keefeero. Ko ɗum neɗɗo ma senindira yiɗugol jikku goɗɗo e yiɗugol mo kanko. Mo woni nunɗuɗo, nunɗal yiɗete, jikku moƴƴo on, wowlugol goonga. Si keefeero woni wowloowo goonga, a yiɗay jikku on. Si julɗo woni wowloowo goonga, a yiɗay jikku on. Yiɗa noon julɗo on fii ko julɗo. Yiɗa keefeero, aña keefeero on fii ko keefeero. Si julɗo wowli fenaande, a añay on jikku ɗon, jikku fenaande non. Si keefeero kadi wowli fenaande, a añay on jikku ɗon. Idan fii a añi jikku on julɗo ɗon, hollaaɗa añi mo. Kanko e keefeero naa ɓe gootum. Hiɗa yiɗi mo sabu Islaam on, hiɗa añi mo sabu jikkuuji makko bonɗi ɗin fop. Kala jikku bonɗo mo yiɗa, e yiɗa e makko, ko ya añir mo on jikku ɗon. Kono ko giggol islaamuyanke on ngol heddo hakkunde moɗon. Keefeero on kadi wano non, si woni jikkuuji ɗin ko bonɗi, diina watti ɗon alaa, ko ya añu mo fop makko, o waɗa, o wayla. Si woni non jikkuuji ɗin himo holli ko moƴƴi, kono ko diina Islaam on o alaa, añaa mo sabu kufru makko on, yiɗa ɗin jikkuuji ɗon, na kanko wonɗa yiɗude. Ko jikkuuji Islaam non, nunɗugol, okkugol, yurmingol, ko jikkuuji Islaam non. Na jikkuuji keefeero non. Idan yiɗugol ma ɗin, na kanko yiɗuɗa, na yimɓe makko yiɗuɗa, na iwdi makko yiɗuɗa. Ko yiɗugol Islaam maɗa on, ko ɗum waɗi yiɗuɗa nunɗal ngal. Ko ɗum waɗi si goonga waalike, hay si ko keefeero jogi goonga, a wi'a, "Hey, ko ɗo jogi goonga kan." Hay si ko e hoore julɗo. Ɗum hollaaɗa yiɗi mo few, ko nunɗal, ko Allah wi kon, "Wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu." Ngayngu wongu hakkunde mon e yimɓe, Allah wi ta ɗum pooɗu on dey naɓa on e anngal nunɗugol. O wi, "I'dilu, nunɗe, huwa aqrabu littaqwa." Ko ɗum ɓuri ɓannugol on e kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kono tawata neɗɗanke on himo soomodi e añugol keefeero on, o noone makko on fop, juutuɗo makko e daɓɓo makko. Ko yo taw julɗo on faalaaɗo ñiiɓoyde ka leyɗe maɓɓe on, himo woɗɗitii giɗondirgol e maɓɓe, hay ɓe waɗani mo honɗum nde, mo woɗɗitii ko wiyetee yiɗugol ɓe ka nder ɓernde. Ceernoojo on wi wonde sabu yiɗugol ɓe e giɗondirgol e maɓɓe, ɗum ko luutondirɗum e gomɗinal, ko riiwuɗum gomɗinal, ɗum waawataa hawtude. Ɗum ko ndiyan e yiite non. Ɗuma ittay ɗuma. So hawtii ndiyan e yiite, imma yiite ngen sunni ndiyan ɗan, yorni ɗan, kanŋe mi ƴetti place on, ma ndiyan ɗan ɗannini yiite ngen. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, ɓuri tiiɗude kon, ko non foolata. Ka ƴettuɗaa non goonga e fenaande, hawtindirɗaa ka ɓernde ma o, seytaan no ɗon ko wutta fenaande nden, mawninane. Amara ko wuttane kan goonga ɗon mawninane. Tentini sa a arata ka janngetee ɗon, a arata ka fii diina wowletee. E ɗen leyɗe non, ɗum no fanɗi ton. No woodi koye ton seeɗaaɓe wakkiliiɓe. Kono ko hasi kon tawo ko samedi e dimanche janngetee, ko hasi kon. No gasa ton janngooɓe hana samedi dimanche, ka ɓe juulta ɗum. Kono hay so no woodi awa jannoowo hettotooɗo ñande o jannga, jama on kan hettotaako. Jama on no wuuri ton no musiɓɓe na no wuuri ɗen ni. Ton ko minute, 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 minute. Sa yetti ka métro naɓugo mon ka golle accima. Ɗum haɗa yalti golle, parce que porto annda wiigol ko train on accimi. Kamɓe ɗum marchata, train watama accude. A araali woni law. Ko ɗum woɓɓe lantoma, est-ce que no sella ka o juula subaka on, si o yalta? Hara subaka non heewal, taw seeɗa koy. Fii yo o waawa hewtugo ka train on, hara on ɗon duwaaɗo mo naɓude on, o raataali mo, tawa ko maa si o juulu subaka on, atti leer on. So juulaali ɗon, haray tan on himo waɗude mo e yahugol, subaka on heewa mo ɗon, ka nder train o juulata nder ton, e ko toŋaa ɗum e leyɗe maɓɓe ɗen, e o hewtoya ka golle, ka golletee ton, no fanɗi newnanaaɗo juulugol ka gollata ɗon, ɓen ɓuri fanɗude. E jooni non, haray anndi o juuli, o tuma o hewtoto e jemma, o fuɗɗo subaka. Piya ɗon subaka e faana e alansara e futuro e geeƴe, diina bonii ɗon. Diina bonii ɗon, jawdi ɗaɓɓaandi ɗon bonii ɗon, barke alaa e sifa ɗum. So a ƴetti ɗum, a faggiri hoore ma, a faggiri ɓiɓɓe ma, ɓen hay peewal ko hasi kon, Allah subhanahu wa ta'ala okkortaa ɓe. Sabu ko ko boni, ko, yani ko alaa hisaabi diin wonɗaa ɓe faggaade. No woodunoo ka faggoyaaɓe, ne'aaɓe, hara naa e hoore diina maaɗa kan, naa e hoore coggu diina maaɗa kan. Kono sabu tun cuɗangol ma seytaan e wallitagol ma yimɓe wowɓe o maaɗa ka anndugol, naadu ma e sifa on masibo ɗon, e sifa on tanaa ɗon. O wi, qala ta'ala, Allah towɗo on, o wi, "La tajidu qawman," a tawataa yimɓe, a yi'ataa yimɓe, "yu'minuna," ɓe hino gomɗini, "billahi," Allah, "wal yawmil akhiri," ñalaande sakkitii nden, "yuwadduna," ɓe hino weldida, yiɗindira, man hadda Allaha, on lunndiiɗo Allah wa rasulahu, e Nulaaɗo makko on. Neɗɗo gomɗinɗo Allah on, gomɗinɗo ñalaande sakkitiinde nden, Allah wi'a tawata on hino yiɗondiri, no weldi e on lunndiiɗo, yedduɗo Allah e Nulaaɗo muɗum on. Hay si ko ɓe siɓɓe, hay si ko koto makko, hay si ko miñan makko, Allah wi, "Walaw kanu aba'ahum." Hay si ɓen lunndiiɓe ɗon ko baabiraaɓe maɓɓe, aaden e ben mum. Si ben ma woni keefeero, giggol ko wiyetee giggol haqiiqa kon haray aldaa on. A añay mo sabu kufru makko on. Amma non moƴƴagol e makko sabu kanko woni ben ma, ɗum ɗon no waali ɗon, ɗum iwataa. Allah wi, "Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa." Wondire maɓɓe ka aduna, e fiyakuuji aduna ɗin, no moƴƴiri. Yumma e ben ma, tawi Allah jarribori ɓe anngal wongol julɓe. Idan Allah wi, "Walaw kanu aba'ahum," hay si woni ko baaba maɓɓe, "aw abna'ahum," ma ɓiɓɓe maɓɓe, ɓiɗɗo ma mo heɓuɗaa, si o jaɓaali wongol julɗo, haray ko wiyetee giggol aldaa on. "Aw ikhwanahum," ma musiɓɓe maɓɓe, neene gooto, baaba gooto, no woni rewo hakkunde mon. "Aw ashiratahum," ma ɗum gorol maɓɓe, musidal maɓɓe. Ɓaare Allah subhanahu wa ta'ala on, o jantike ɗo ko tawata kon, ko hange ɗum ɗo woni ko jeydi haqiiqa. Yani jeydigal ƴiiƴam. Baaba ma, neene on no naatori ɗon. Kamɓe ɗiɗo ɓe wiyete al abawaani. Neene ma e ben ma. Ko ɓe ɗo woni lasli ma ɗon, ɗon iwɗaa. Daƴƴere maaɗa nden non. O hikki ɗon ɓiɓɓe maaɗa ɓen. Ɓen non an kadi, ko ko iwi kon e ma non. Ko e ma ɗum non funti. Ɗa humondiri e ɓeeɗa iwgol e maɓɓe, humondirɗa e ɓeeɗa iwgol ɓe e maaɗa. Ko ɓe ɗo ɓurma hiɓɓude. Jibinɓe ma ɓen, eɓe jibinɗa ɓen. Watti ɗon non ɓe jibindinaɗa ɓen. Allah wi, "Aw ikhwanahum." Woni ko baaba hawtuɗon tun, woni on hawtu neene e baaba, woni ko neene tun hawtuɗon. Ɓe ɗo hikki e ɓeeɗa ka hiɓɓugol e ma. O watti ɗon non, "Aw ashiratahum," hedditiiɓe fof, bappa e kaawu e neene to sokko e mawɗo e yaaye e ɓiɓɓe muɗum fof naati nder ɗon. Allah wi, hay si ko ɓee ɗo woni lunndiiɓe Allah e Nulaaɗo Allah on, a tawata on gomɗinɗo Allah e ñalaande sakkitiinde no yiɗondiri e ɓee makko ɗo, ɓee ɗo makko. Ɗum ɗo holli wondema yiɗugol ɓee ɗo e hoore ko ɓe yeddi Allah, e hoore naa ɓe julɓe, ɗum no holli wondema no riiwi gomɗingol maaɗa Allah e gomɗingol maaɗa ñalaande sakkitiinde. Ko ɗum aaya on tindini. Jooni si woni non naa hay ɓee ɗo toode, hakkunde meɗen e ɓe ka Garab to, en yiɗi ɓen e hoore wonaa ɓe julɓe, hara feƴƴi ko jiɗu. Wa qala ta'ala, Allah towɗo o wi kadi, "Ya ayyuhalladhina amanu," hey kono yo gomɗinɓe, "la tattakhidhu," wota on jogito de ko satti wo, "al-yahuda," al-yahuda ɓe, "wan nasara," e nasaranke ɓen, "awliya," yiɓɓe. To on jogito ɓe yiɓɓe de, konngol laaɓungol pos, ngol hatonjinaa hay e firtaneede goɗɗo, no laaɓi pos ko ngol wi kon. Allah wi'i, hey ko an yo gomɗinɗo, kala annduɗo ko gomɗinɗo no daaɗo. O wi wota jogito de kala wonɗo Yahudi e kala wonɗo Nasrani, ta jogo gooto kala, ta jogo hay e gooto e ɓee ɗo giɗo. O wi ba'duhum, yoga maɓɓe, awliya'u ba'd, ko yiɓɓe yoga. Kamɓe hakkunde maɓɓe ton, mo ɓe maɓɓe ko giɗo oya e hoore meɗen. Ɓe hawtondira e hoore meɗen. Ɓe mari goonga wo, ɓe alaa goonga wo, ɓe wallondira, ɓe hawtondira. Ɗum holli honno gooto kala e maɓɓe ko gaño me'en. Gaño maa ko ya jogo mo gaño, ta jogo mo giɗo. Wa man yatawallahum, o wi kala wo on giɗiiɗo ɓe, weldi e maɓɓe, minkum e mooɗon, fa innahu minhum, haray tabitino kanko ko e maɓɓe o jeyaa. Allah yewti en ko laaɓi. Hujja wo alana hay e gooto, wallahi. Allah wi'i ma ta giɗo ɓe. Kamɓe on ton ko ɓe yiɓɓe hakkundeeji maɓɓe e hoore ma. O wi'i kala giɗiiɗo ɓe kadi e meɗen ko e maɓɓe o jeyaa. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, la yahdi, o fewnata, al qawma adh-dhalimina, yimɓe tooñuɓe ɓen. Holli wondema giɗagol ɓe ko tooñe. A tooñi Allah e nder muɗum salagol maɗa ko o haɗu ma kon. A tooñi hoore ma naadugol maɗa e ko halkete bonna fi maɗa. Fatara alladhina fi qulubihim marad. Allah wi, a yi'ay non ɓen e hoore ko haɗa ɗo ko fow. A yi'ay ɓen ɓe woni e ɓerɗe muɗum ñaw nawnaare. Imma naafiqiyaagal, maa ɗum lo'ugol gomɗinal. Naafiqiyaagal, hara o titoode na o julɗo aslan. So tawi ko nifaq i'tiqadi on. Maa ɗum o tigi ko fasiqiijo, ko julɗo kono gomɗinal ngal tiiɗa. On ɗon ko imma himo wondi e nifaq amali, maa ɗum himo wondi e ko hewta ko wiyetee nifaq, kono mo wondi ɗo e fusuq e makko, yaltugol e ɗoftaare. Ɓen ɓe woni ka ɓerɗe muɗum ñaw, a taway ɓen, a yi'ay ɓen. Yusari'una fihim, hino yawnoo yaccoo e maɓɓe, yani no tinnoo fii weldugol e maɓɓe, no ɓattoo ɓe, yani ɓattora ɓe ko ɓe yiɗi. Hay si woni Allah no añi ɗum, hay si woni ɗum no luutondiri e diina. Onon on yi'al ɗo ka yimɓe warano nder France. Tanƴini ka journal wal Charlie Hebdo ngal wonno ɗon, ɗon fettinano. Yimɓe maayi ɗon, seeɗaaɓe. On yi'ano lamɓe njelo e lamɓe julɓe yahuno wulloy ɗon. Aduna fof yi'uno ɗum. Ko ɓen sifa ɓen ɗon Allah woni wolde ɗo, "Fatara alladhina fi qulubihim marad." Ɓen yawnooɓe ɗon fof e julɓe ɓen. Ɓe fof maɓɓe hiɓe naati no aya ɗo. Ɓe fof ñawno e ɓerɗe maɓɓe ɗen. Njelo wona e wareede ka leyɗe maɓɓe. Leyɗe julɓe ɓen njelo heferaɓe no warde. Syrie hannde ndaaren ndi leydi waalori. Ndaaren ndi leydi woniri. Yaman, Irak, Lubnan, Libye. Kala leydi ndi ɓe waawi, ndi ɓe heɓi feere muɗum, ɓe muncay ndi, ɓe bonna fii mayri. Tawa ko ɓay tun Allah alaa ko waawata, kono ko haqqille neɗɗanke on, a taway ndi ɗo leydi haa darngal daro ndi moƴƴitata, ndi artata kadi wonno ɗon. Yimɓe maɓɓe fuu raɗe saakite. Ɓiɗɗo anndaa on to baaba woni, baaba anndaa on to ɓiɗɗo woni, gooto anndaa ka o e wontiri. Tawi muuto haa ton, ndaare sera meɗen ɗo, Sierra Leone, ko feƴƴunoo ɗo e duuɓi telen 90, 11, 12, 13, Sierra Leone e Liberia. Ndaare Côte d'Ivoire ɗo, ko feƴƴi ɗo, ko neeɓaali haa telen l'an 2000. Ndaare kon feƴƴude Mali, Bamako ɗo, fewndo ɗo ni, ni, ni. Fof ko kamɓe. Enen tun hakkundeeji meɗen, en piirataa sifa ngon piiro. Wonduɓe o haɓay. Kono ko hawreeji ɗi haqqille jaɓi. Na hawreeji ɗi haqqille jaɓa. Jamaa yo ar naata e hoɗo sunna ɓe fof. Jamma hiɓe waali sunna cuuɗi maɓɓe, cuuɗi hoɗo. Yimɓe yo arde pinka hendo hoɗo fuu, fella fof. Ko woni waɗde Mali Bamako ɗo? Ko woni waɗde Nigeria e Saayi, ɗum tigi jooni yo Allah ɗanni ɗi fitnaaji. Ɗe leyɗe ɗe janɗen ɗo fof leyɗe julɓe. Ko leyɗe Islam. Hay fii ke heeferaaɓe no ton e nokkeeli goo. Shi'aaɓe no ton e nokkeeli goo. Kono maandeeji Islam ɗin no feeñi. Ka maande Islam feeñi wo tawata no domini ko leydi julɓe ndi kontete. Ɗum ɗo fof ɓen yawnooɓe wulloy ɗon fof ananta ko no woola. Hay wowluɗo ko yeru tun sappagol ko haala ka battinta ka alaa nafa e huunde. Kono ɗaa ɓe fof ɓe immino ɗon, ɓe ƴetti avion spécial mo marɓe avion. Enen telen ga ɓe alaa avion, ɓen ɗaɓɓi luwi avion wal ƴetti kadi jawle men ɗen luwiri avion wal immi yahi wulloyi ko kefeero wala. Ɗum fof ko ɓattagol ɓe, ko ɗum woni on ɓattagol ɓe. Yusari'una fihim no yawnoo e maɓɓe. Hein? Min mi tultataake, aɗa wonata ko mi woni yiɗaaɓe. Mo ɓe no wi'a ɗum ka ɓernde muɗum. O wi, yaquluna, hiɓe wi'a, ɓen waɗooɓe ɗum, ɓen ɓe ñaw, ngun ñaw woni e ɓerɗe muɗum, no yaccoo e maɓɓe, ɓattooɓe, ɓattora ɓe weldigal. Hara hiɓe wi'a, yani hiɓe ellinira ko ɓe woni e waɗude kon, yani hiɓe wowlude ko fii honɗum ɓe woni waɗirde ɗum. Yaquluna, hiɓe wi'a, nakhsha, meɗen huli dey, an tusibana, nde heɓata men, da'iratun, yilande. Yani meɗen huli, ta ɓe yi'u men yiɗaaɓe, ɓe yana e amen, maa nde goɗɗum heɓata men, ɓe ronka men wallitaade, sifa ɗin konnguɗi. Ɓe wi'a meɗen huli, si ɓe lanndaama ko fii honɗum, ɓe wi'a, men hulu tigi tigi, yilande e hoore amen. Allah wi, fa asa Allahu, yo ɓe anndu wondema no hasii ka Allah, no hasii an ya'tiya, nde Allah addata, bil fathi, ballal ngal, aw amrin, ma yamiroore, min indihi, immorde ka makko. Hoolore Allah, fawe e Allah, ɓe hay fus waata on waɗude, si woni naa ko Allah muuyi e hoore mon. O muuyata kadi goɗɗum e hoore mooɗon, sinaa moƴƴere wonande on. Idan fawe e Allah, sabu no hasii ka Allah adda ballal, o okka on doole e hoore maɓɓe. Fewndo Islam fuɗɗi, hari julɓe ɓen no huli tun no ɗingita heferaaɓe yana e maɓɓe. Kono o fatu o arno goy, o arno haa tawi a iway Makka yaha haa Sana'a, a iway Makka yaha haa Irak, a iway nano yaha ñaamo, a iway dow yaha ley. Kefero sustama, hay e huunde sina hiwragol ma. Ko huluɗaa wo ko ta bonooru yanu e dammi maaɗa ɗin. Ono Nulaaɗo sa sallam fodirno non. Waɗi few. Julɓe ɓen Allah okki doole, okki ɓe doole, ɓe udditi haa Siin, haa Inde. Ɓe naati Lislaam e muɗum, ɓe liɓi duwaluuji wonnooɗi ɗon. Ɓe wallini fof e leydi. Ɓe hetti jawle ɗen, ɓe hetti leyɗe ɗen. On fatu no waawi ka Allah artira on kadi. Ñande moƴƴuɗen no ɓen ɗon moƴƴirnoo no wo, Allah subhanahu wa ta'ala okka en doole e hoore ayɓe ɓen. O wi'a, "Wa amrin min indi," ma wadda yamiroore tun immorde ka makko, halka ɓe, ton o bonna fii maɓɓe, hara wonaa enen few woni ko waɗi. Mo waawi imminde keneeli e maɓɓe, mo waawi murtingol ɗan ndiyan e maɓɓe, mo waawi addugol malayka e maɓɓe, mo waawi yiilugol ɓerɗe maɓɓe e men few kadi ɓe sela en. Ɓe sela en, ɓe sela ko jogiɗen ko. Ɗum kadi ko yamiroore immorde ka Allah, mo waawi waɗde ɗum. Hara ɓen jooɗi ɗo hay fuu en waɗa. Idan muran ɗum ko e juuɗe Allah woni, doole ɗen ko e juuɗe makko woni, ballal ngal ko e kanko tun, wa man nasru illa min indillah. Ballal alaa so wonaa e juuɗe Allah. Ta ɓattor keefeero diina maaɗa kan, fii yo wallito ma, fii yo yurmine. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala woni e haɗude. O wi, si Allah non waɗi sifa ɗum ɗo, o addi ballal, ma o addi yamiroore immorde ka makko, fa yusbihu, ɓe wontay, ɓen yawnooɓe ɓattori heeferaaɓe ɓen diina muɗum kan, sabu a maraa ko ɓattora keefeero on o jaɓane, o holla weltanagol ma sina diina maaɗa kan. Diina kan. Jawle ɗen ndaare, on nanta haa hannde, on nanaali Lagine no okki France goɗɗum. Ka onon on nani ɗum. Ma ɗum États-Unis, ma ɗum Union européenne, on nani Lagine no okki ɓe goɗɗum. On nani leydi julɓe no ƴetti jawdi okki leyɗe heeferaaɓe. On nanata ɗum. Hay leyɗe marɗe jawle ko feeñi kon, moƴƴa leyɗe pétrole ɗen. On nanta. Fii honno? Heeferaaɓe ɓen, ɓe mari jawdi, kamɓe gollay. Jawle men ko ɓe ƴetta kon fof ko ɓe wujju ma ɓe jatta. Ko ni ɓe ƴettirta, ɓe ƴettude noon muraadu moƴƴuru. Ɗuma ɓe wujja, ɗuma ɓe jatta. Jooni ko honɗum woni ko wallirten ɓe? Honɗum woni ko ɓattorten ɓe, ɓe weltano en? En alaa jawdi ko jonnen ɓe. Enen e maɓɓe, kamɓe okkorta en jawdi ko feeñi kon. Hay fuy alaa ko ɓattoren ɓe sina diina men kan. Haray noddinaanguuji ɗin, jooni mbeɗe wakkili haɗude, hara ko nder juulirde tun, ko non ɓe fuɗɗoranta en. O noddinaangu ko noddintee ko, microji waɗee ka yaasi, ɗum no luutondiri e droit de l'homme, haqqe neɗɗanke. Woɓɓe haray no faalaa ɗaanaade, naa mo ɓe droit arde ka juulirde, on tigi ɗon anndi ka diina mon, naa mo ɓe sonnaaɓe ɓen kañum waɗɗaaki ɓe, ɗum fof ɓe anndi, ɓe ardana en sifa ɗi konnguɗi. Haray heññee noddinaanguuji ɗin ka nder juulirde, ittee microji yaasiiji ɗin. Jaɓen, ɓattoren ɓe ɗum fii yo ɓe wallito en. Yaa ɗon haa ɓen nayi ɓe sukaaɓe meɗen ko arta ka juulirde fana e alansara subaka e geeƴe futuro. Ɗum ko bonnere tan. Honno développorton sukaaɓe mon ɓen, duwaaɓe gollude ɓen no hoɗi ka juulirde? Waɗe 50 ans naɓi dow, taa ko ɓe yahata ka juulirde. Sukaaɓe ɓen si ari subaka, ɓe ar geeƴe fana e alansara ɓe accu ɗon, ɓe yonka golle maɓɓe. Lamɓe ɓen, si tawii ko yimɓe aduna, ɓe nanii ko goonga koy. So woni sukaaɓe gollooɓe ɓen, ñallal ngal fof ko hannde leer 2 o ɓe yehi ka julde. Julde nden ƴetta yawti salligi, ƴetta yawti yawgol hurgo, ƴetta mo salligi, ƴetta mo juulugol, ƴetta mo azkaarji jokkuɗi ɗon. Ɓe linta ɗon, ɓe linta ɗon, ɓe juutna ɗon, haa ɓe na julde nden ƴetta e leer, ma leer e feccere. Ɓe buumotooɓe, bandi no waawi buumaade waɗa masiibo, ton e o buumagol mo, ɓe yeeso muɗum on yo yi'e. Fii sécurité on ka leydi mon. Ko sifa nii ɓe hodirta en, ɓe ɗayna en. Enen fil haqiqa ɗen anndi ko diina kamɓe woni memude. Kono ɓay haray ɓe fodi en piiji nder ton, ma ɓe waɗi kamba, awa so on waɗaali ɗum, haray ɗo huunde kaari waɗay, ma huunde kaari waɗata. Jaɓiren ɗum. En alaa ko ɓattoren ɓe sina diina meɗen kan. Sonningol sonnaaɓe ɓen no waɗi nii, no waɗi nii, no waɗi nii. Haray ko en accu ɗum non, so tawii en faamondiray. Awa ka sinno kan men jaɓi. Jiwɓe ɓen ka lekkolji naa ɓe tiggo, leydi ndin naa leydi état islamique, ko état laïque. Naa en waɗu maande diina ka lekkolji mon. Awa ka sinno kadi men jaɓi. Ko nii wondi en e maɓɓe, masiibo e fitina. Kun ɓe itti e men jaɓude wo, ɓe arana kadi kunɗa, ɓe arana kadi kunɗa, ɓe arana kunɗa. Haa en tawa huunde en heddora. Sina kokku wi ngin e forme wi ngin, haa tata kon ɗon heddorɗen. Idan haray ko en wattu ila Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum woni en e haɗude ɗo. O wi si ɗum woni, o wi fa yusbihu, ɓe wonta non ala ma asarru. E hoore kon ko ɓe suuɗi ɗon ka ɓerɗe maɓɓe e yiɗugol keefeero on, ko sabu yiɗugol mo fil haqiqa waɗooɓe woni e waɗirde. Ɓe wontoya non e hoore ɗum, fi kon ko ɓe suuɗi fi anfusihim ka wonkiiji maɓɓe, nadimina ko ɓe suniiɓe, ko ɓe ninsuɓe. Ɓe wonta hiɓe wonti ninsuɓe. Wa thabata, tabiti, fi sahihi, ka sellunde. Si ɓe inni fi sahih, no wona ka sellunde, Sahih Bukhari ma Sahih Muslim, no wona ka selluɗe ɗen ɗiɗi, kanje ɗiɗi non. No wona hadis on koye wootere majje ari, no wona koye ɗe ɗiɗi non. Idan wiyen fi sahihi ka selli ɗon. Ani nabiyyi, e annabiijo on sallallahu alaihi wasallam, tabiti e makko, wondema wi'i, anna wondema, man ahabba qawman, kala wo on yiɗuɗo yimɓe, fa huwa minhum, haray ko e maɓɓe o jeyaa. O lafdu ɗo, mi ɗaɓɓitii mo, mbii mi yi'i mo, mi ɗaɓɓitii mo, mbii mi yi'i mo ɗo, min ko ɗo mi yi'i oɗo lafdu. Mi ɗaɓɓitii mo haa mi ronki, mi yi'aali mo. Imma hara Cheikh Uthaymin ko bil maana addi mo, kono ma ɗum hara lafdu on himo wooda kanko o yi'i mo. Cheikh Uthaymin non e min ko mi yi'i eɓɓondirta, na eɓɓagol e makko ka yi'ugol mi woni. Kono ko ta goɗɗo wi'an kañum ɗaɓɓitoyo ɗo yi'aali, awa hara min mi haalidini on tawa min mi yi'aali. Fii kala yaltinɗo hadis on no windi ley gawon de ko Imam Bukhari, Imam Muslim e filli mo. Kono oɗo kan no waawi wonde hara ko shatr ɗimmo, konngol ɗimmol ngol. Ka o wi ɗo, wa anna al mar'a, e wondema neɗɗanke on, ma'a man ahab, ko on mo o yiɗi o wondi e muɗum. Yani ñande darngal, ko mo yiɗuɗaa o wondoyta e muɗum. Oɗo nas, oɗo no selli. Oɗo no tabiti. Mi hawri e makko e alfaaji buy. Amma oɗa mi hawraali e makko, mi naali o sella, mi naali o tabita. E ñande goo, sahaabaajo o wi'no Nulaaɗo, ko honde se darngal ngal daroto? Nulaaɗo maaki, ko honɗum eɓɓindoranɗaa ngal? Yani ko honɗum eɓɓuɗaa habborɗaa ngal? Honɗum préparorɗaa habborɗaa ngal? O wi, a, naa ko ɗuuɗi, mi alaa julde ko ɗuuɗi, maa korka ko ɗuuɗi, kono noon miɗo yiɗi dow Allah, miɗo yiɗi Nulaaɗo Allah on. Nulaaɗo maaki mo, awa neɗɗanke on ñande darngal ko mo yiɗi on o wondoyta e muɗum. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, kurkaadu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, himo tawa e filliiɓe o hadith. O wi, bi nden ñande ka o nanno ɗum, o wi, insha Allah, ka ɓernde makko himo yiɗi Nulaaɗo, mo yiɗi Abubakar, mo yiɗi Umar. Mi yejjiti ko ɗon o haaluno ka o ɓeydino ɗon Usman. Ala kulli hal, ɓee ɗo hiyo jantino ɓe. Himo yiɗi noon sahaabaaɓe fof ɗum ɗon, Anas no yiɗi kala julɗo. Kono sabu ɓee ɗo ko siwi Nulaaɗo sa sallam e mofte ɗen, ko Abubakar siwi ɗon, ko Umar, ka ɓurgol kelɗugol, ɓurgol moƴƴugol, ka hirugol mo wonoygol, ka ɓuri towde ɗon, ka ɓurɓe moƴƴude ɓe woni ɗon, o toɗɗi ɓe ɗo. Hare kala faalaaɗo jam, o yiɗay ɓe. A yiɗay Allah, yiɗa Nulaaɗo Allah, yiɗa Abubakar, giggol laaɓugol pos, yiɗa Umar, yiɗa sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓe fop. Yiɗa noon kala julɗo iwtirɗo ɓaawo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Idan Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, neɗɗanke on ko mo o yiɗi on, o wondoyta e muɗum ñande darngal. Mo bee noon yo ndaaro ɗon ko hombo o yiɗi wondoygol e mum. Sabu mo wondoyɗa, mo yiɗuɗa on ɗo, ko o wondoyta e mum. O wi, "Wa mahabbatu a'da'illahi," yiɗugol ayɓe Allah ɓen, ɗum ko heeferaaɓe ɓen, "min a'zami," ɗum no jeyaa e ko ɓuri mawnude, "ma yakunu khataran," ko waɗata e lorra, "alal muslimi," e hoore julɗo on. Yiɗugol ayɓe Allah ɓen no jeyaa e ko lorrata neɗɗo on, lorra mawnuka julɗo on. "Li anna mahabbatahum," sabu yiɗugol ɓe ngol, "tastalzimu," ɗum hino waɗɗinana, no waɗɗina neɗɗanke on, "muwafaqatahum," yani, fottugol e maɓɓe e konnguɗi, "wattiba'ahum," e jokkugol ɓe e batteeji maɓɓe. Neɗɗo, si a yiɗii mo, a nanndinoto e makko ka conci, ka ñanndu, ka mbalndi, ka yaadu, ka noone hoɗugol, ka noone jikku, ka noone gollodal, a nanndinoto e makko. Sikke o alaa, feere o alaa. Ndaaree ɗo ko laaɓi pos. Yimɓe men janngoyooɓe yaasi arta. Mo janngoyi Arabie Saoudite arti, si a wonde makko ko gokkunni, a annday o ko toon janngoyi. Wonde hay yi'uɗaa mo tun, a annday. Annday toon o janngoyi. Si a huuwondirii e janngoyɓe iwi Égypte ɓen ari, si tawii ɗa anndi Égypte en ɓen, A huwondira e oɗo tun annda hii, oɗo kadi ko ton wonno. Ka koltu makko to, ɓe mari kufunaaji, a yiyay mo hippiiɗi. Kamɓe tun hippotooɗi, kamɓe Égyptien ɓen. Ɓe mari façon dolokkaaji, ko kamɓe tun jogiiɗi, kamɓe e Sudan nanndi seeɗa. Kono hiɓe serti, annduɗo ɓe yiyay ɗi tun nanndi oɗo ko Soudanais, oɗo ko Égyptien. Ka koltu. Ka noone haal wowlugol, so wowli Arabu, iwɗo Arabie Saoudite wowli Arabu, janngooɗo Lubnan wowli Arabu. Si ɗa anndi ɓee ɗoo leyɗe tati, ay anti a wowlay oɗo ko ɗo janngoy, oɗo ko ɗo janngoy, oɗo ko ɗo janngoy. Ka noone ngurndan, ka noone huwwondiral. Ka huwwondiral kadi ɓe sertay. Si naara goɗɗo e maɓɓe ƴettu huwwondiral ɓe to ngal, o acciti huwwondiral ɓe o janngi ɓen ka mum. Ɓe sertay. A tawi ko oɗa tiiɗini, oɗa tiiɗinaa fii ɗum. Ko oɗa tiiɗini, oɗa kañum kadi tiiɗinaa fii ɗum. Ko ni woni alhaali on. Ɓee ɗoo fof ko janngooɓe leydi Arab. Ɗoo ko ƴettuɗen misal ko wi'ugol awa fof ɗoo ko juuɗe Arab ɓe ne'i. Jooni si kamɓe ɗon serti, janngooɗo non Paris e jannguɗo Arabie Saoudite. Ɓee ɗoo ronkata sertude. Janngoyɗo non Russie. Hay janngoyɗo Russie e jannguɗo Paris sertay. Jannguɗo Russie e jannguɗo Paris e jannguɗo New York sertay. Ɓe sertay few. Hara ɓe nandi piiji buy, kono hay ton piiji ɗi ɓe serti. Ko honɗum waɗata ɗum? Mo be maɓɓe ka janngoy ɗon, ka ne'i ɗon, ka haala men ɓen ne won needi jatta e jeyal. Ɗum ko goonga non goy. Jatta e few, needi jatta e jeyal few. Idan, mo be, c'est-à-dire, sa yiɗi, neɗɗo si janniima, a joganto mo giggol. Ko ɗum neɗɗo on doit suɓude ko hombo juuɗe hombo o janngata. Neɗɗo on doit suɓude. No gasa Ceerno Jon o jantanto en fii ko yowndiri e janngugol e juuɗe maɓɓe kon yeeso, en alaa e additaade mo. Idan o wi'i sabu yiɗugol ɓe, ɗum no waɗɗina e hoore neɗɗo on automatiquement, e nanndugol e maɓɓe, ko ɗon woni muwaafaqa ɗo. Nanndugol e maɓɓe, yo wowlir no ɓe wowlirta non, yo ñaamir no ɓe ñaamirta non, yo wuurir no ɓe wuurirta non. Waɗɗinay kadi e makko jokkugol ɓe e kala ko ɓe yiɗi, e kala ko ɓe faalaa. Si wonaa taban, ɗo ittintingol alaa ton. Si wonaa, sinaa ittintinen on mo Allah subhanahu wa taala on, ɗo newnani tuubi yalti e yiɗugol ɓe. Sabu yiɗugol ɓe ngol ko bakkaatu mawɗo, ko riiway ɗum gomɗinal neɗɗanke. O wi, aw alal aqal, ma awa ko fanɗi fanɗi kon fow ɗo, yiɗugol ɓe ngol waɗɗinay e hoore ma, adamal inkari alayhim, angal haɗugol ɓe boneeji maɓɓe ɗin. Ɗi ɓe waɗata ɗin. Woni ko fewtugol ɓe haɗa ɓe, ani wi'a ɗum ɗo naa ko moƴƴi. Woni ko à distance, aye ɗo woɓɓe no ka men ɗo. Si heferaaɓe waɗi goɗɗum e leydi julɓe, o jooɗo ɗo o ɗaɓɓana ɓe nganto. A anndaa no gasa ko huunde kaari ɓen to waɗi haa ɓe waɗi ɗum, hara himo ɗo. Ɗum ko sabu yiɗugol ɓe mo woni e wolinde mo ɗin haalaaji. Bal ko wonde a tawi on neɗɗo meeɗa tippugol ka leyɗe maɓɓe. Kono o jarriboraama tun yiɗugol ɓe sabu ko wolde kon anngal diina, anngal ganndal, anngal finde sellunde, ɗum ko bononda finde non. Idan, o wi, awa si woni ko yiɗuɗaa ɓe kon waɗɗinaali e maaɗa, ya nandu e maɓɓe, ya jokku ɓe e alhaaliiji maɓɓe ɗin, awa dow ɗum ɗon kan defete anngal añugol ko ɓe waɗata kon e bone, maa ɗum haɗugol ɓe e boneeji ɗi ɓe woni e waɗude ɗin. Walidhalika, o wi ko sabu ɗum, qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabiijo on wi'i, man ahabba qawman, kala wo on yiɗuɗo yimɓe, fa huwa minhum, haray ko e maɓɓe o jeyaa. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo faami ko janngeten kon, o newnana en gollitirgol. En toro mo yo laɓɓinan en finde meɗen nden, yo laɓɓinan en diina meɗen kan, yo waɗu ko moƴƴi kon tun ka ɓerɗe meɗen, taw yiɗin en kala ko boni, yo yiɗin en kala ko moƴƴi, yo waɗu en yimɓe moƴƴuɓe, moƴƴinooɓe, wonooɓe sabu haa moƴƴa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.